Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah wela. So Allah wela mo hunde ko yidirni wonirto so Allah wela mo hunde wela mo jingandema. Kala no jidda wonir ko non tigi wonir jomira subhanahu wa ta'ala o wadirantuma. Ne jettiden Allah gondo Allah mi wata wonde Allah. Gondo godal woni sirru godal hunde kala wodi e godal annore Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mo jomo wela welnori ko wela to wela ma wela ne wela ne wela. Mo jomum kadi subi subrdum no subi o subrdum mo habrdum no subi kadi no subi. Or woni Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Hunde kala tagra sababu de annore mudum. Musidbe modon yidbe modon sehilabe modon wobe arde do kala e saha e dimanche tawi ko télévision men DSTV Diaspora Sénégal TV tawi ko Dembabou Sow heewi do wande mon émission culture biyeteɗo Fawru Fouta kono noon hande nde wonno pular no wiya aduna ko ñalamaji gorle jontaɗo fowde beelayinoya hande noon gadduɗon ɗo hete koye goto e mawɓe meɗen so tawi culture innama sina tawa innama lasli o ubbitoɓe gueɗe jiyaɓe Allah moƴƴuɓe ko banno so tawi ubbitama innama ɓen worɓe sono limte oɗo gorko cuballo jeyaɗo e hinde cubalagu tawi ko Amadou Oumar Baydy walla mbiyanmo Amadou Tamba Diop gorko mo jorol gorko kadi mo Daara Halayɓe hande ko kanko DSTV bismiɗo tawi ko émission moɗon culture Fawru Fouta tawi komo Dembabou Sow heewi ɗo wande moɗon joklinayi windere noon ɗo mbawɗo wonde foof e moni fof ɗo wawi darade e leydi Allah ndi ɓeɗa asamana o timata e muɗum min gari ha ɗo ma ɗo min calminima hen salminago fof ɗo wonde gabbe kange kalis ene jalta ene jooro calminali enɗam calminali gilli calminali l'islam hen moni fof ko ɗin calminali calmina ummade to ɓuuri wuddude e wellema ɓerde faade e lugge ɓerde moni fof ɗo wawi wonde adama dunde adama hen ɗum noon ko wiide on tan Amadou Oumar Baydy ari yettima jooɗima ɓo leelata o fuɗɗo hade namdal gadanal ko adi fof Amadou Oumar Baydy salminago ma natira ɗum joklinayi windere fof ina kettima direct noon Facebook nana yaha e YouTube Instagram e dendagal jokli goɗɗi fof to neɗɗo wawi heɓirde DSTV ina e meɗen tawi ko direct hande oɗo saaha ɗum noon Amadou Oumar Baydy salmin rendo ngo en jetti Allah en jetti nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e yeeso teddungal kal Chérif laaɓɗo mo gonɗen o Chérif Abba Sadi danmi kadi koko jinnomi o wimi mami bismi mbi min bismitake garmi koɗo jinnomi garmi kadi koɗo jeeyami ñaaguimi Allah noon debbo e gorko cukalel e mawɗo jogli meɗen ɗi hay goto goppani mi salmini on e inde mon e jettore mon e ñaagade on duwaw e waktu fof Allah jarama a jarama Amadou Oumar Baydy di Amadou Tamba Diop gorko koɗowo e so tawi an gorko aɗa wonduno e mette ina gasa mette ma ɗeɗe dugto on gorko koɗo ɗum noon neɗɗo artay o 0 minute oɗo gorko koye ɓen jeeya eɗen ñagonomo noon gurdam juɗɗam moƴƴam battane cellal kisal duumigal en jetti noon équipe type staff mo ganduɗa ko DSTV foof nan ɗo jooɗi machallah guilay PDG men Sarif Abba gorko mo Sadil mana ha yetti génération less o kamɓe fof kanko jiimi ɗum aɓen ɗo jooɗi aɓe kuccite Amadou Oumar Baydy tawi ko émission moɗon Fawru Fouta min ñaago no beltinirta ɓiɓɓe julɓe ni yo Allah o weltinira noon ko wona ɗum ko Amadou Oumar Baydy amin gandi hunde fof ina jogui sengo holko saabi
ha ɗum ɗo woodi so wiyama yeela tan ina andi ɓe namnoɗa ko awluɓe so wiyama pekano namnoɗa subalɓe ko noon kono noon so wiyama leele alay saago min namno Amadou Oumar Baydy holko woni leele holko woni lasli muɗum e holno ɗum arti so wiyonoma Samba Diop leele en ɗum ko asli hanki kono de Samba Diop leele yiya ko Amadou Oumar Baydy minen min ñaago yo gurdam ɗam juttu amin min nawnimama hol alhaali leele holno leele arti leele firtan ko aadi est ce que leele firti ko yeewede isa nde jeewaɗa giɗo ma fof jima ɗum isa ɗum woni leele nde mbaɗiɗa puccu belɗo fof jima woni leele isa sa aadodiram a yiyani mo jiiɗa o tan a yimat isa ɗum woni leele ɗum rul qaysi noon wi kadi ka anni oy ko firti ka anni gadatal bayni oy ko ceerigo o wayata o ko firti ceerigo oyi tawi wayani mi salata ɓe mbi gonɗi o mbeɗa safroro isa neɗɗo wawoyde taw miijaki isa a jarama Seydi Diop ɗum noon natan min e sora o gaddana min daaɗe machallah belɗe ɗi yimɓe kewi nanade kamɓe mbiyata kadi tufam yontaɓe ko serreɓe keɗoto waliyaɓe keɗoto ko sukaɓe mabɓe fof keɗoto ɗum noon serkan min sora o jogi fa nabki min zikri habibin wa manzilin bisiqi liwa bayna dahwili fawmali فتوديا فالمغرات لم يفرص مالي من نزت من جنوب وشمال وبرود غيسي ففدا دملين مني سبابة دي ويوما على زار الكذب تعذرت علي وعالت حلفة لم تهلل فقالت يمين الله ما لك إلة عنك الغوات تنزلي خرجت بها نمسي تجر ورانا العسرين وزيل مرق مرخلي حسرت بي فودي راسا فتمائلت علي يدي ملخص مريل خلخلي وافافة بيدو وخير مفادة أمر الغيس رب يومي نغدر مرجلا رب يوم لك بن شالها ndi mawɗo yimilele miijo ko benni kurka yimilele miijo ko fayarde sino bana ɗum somi suuɗima mbangu yiilo hayta mbeɗe salo mbanguna jeemomi surgaji mom dami waare be mawɗo rimlele jimolele heñortake luttiya ñortake mbile duwe durteno bagal woyu ndibino mi abba mi sariɓe firtorade gorko sadele guelenodi saskere ayla ɗon mbinomi ko lawol darama dumodi lojje weli gara ganke tillere naɓe ko mbaylade dancade aliwure keɗele dondu amin sababil base jarede ndi jowol saare wajjuɓe ndeni mbi mi alana wuro mi alanani ladde so Mamadou Samba Aliou Seyni Abdoul Siré Demba Jeeri yaali Mamadou Diari Dieynaba Diari Pendarella Sagadi selli Salamadou Mamadou Bokara mi jawe jeeri lutitimata e nder waalo Salamadou Mamadou Bokara Amadou Rama Ramamoudou Ibrahimodi Pendarella Sagani Debbo Bargay Julandi ndimino mi jorbawele jurnade jowgele balaje boɗo mbayi falalla
nere ballaga ayde ballanaɓe ɓuuro molonaɓe bunge jakiri gole sare am jeru bobo liduɓe coɗe jammago ɓuuro eliman mbare suwol sare ɓuuro baye dallayi goɗoy beelal gande ɓargan julani soɓe wi penda dawuda mi firtani aade mbeɗe tini cilon to ko so cilon mango tongo bay mamay mamudu alira senali ummulale jamli ɓuuro ceerno mboɗeri sammay sara malin darame jullo kan ndiyaba sari mi fitradi ganda mi bonnadi yakar mbimi siɗi sari mo mamade mamoudou kodda e daranaɓe siɗi ñalo e ɓurana lutti walay lele o wimi Allah dey ina wawi annabijo Allah ne kayron kaani ndi tongo bay mamay mamoudou gamugay gollere taabe mangal jeeri koɓilal e liloɓe dabiya yurali jewe jeeri lukitimata e nder waalo maali samba nguyi mi firtani aade ko mbinomi demba doje woni kaɗo haala daɗala ayiba wurtara coggu mo soodi ko jaranam ne gurti ndi mbinomi demba soko gorko tongo bayi mamay mamoudou ko ngala e mayru buke jejengo marday tilole jaabi dongo alungel jiggoɓe cilngel babam baba gande jobannaɓe dolel jeeri cubalel woni waalo ɓogge tigui jeeri moola e waalo dolel jeeri cubalel woni waalo ndi ko gay juli maje juli gandan ngora ɓokkel jama jabal dibanaɓe bari jilawɓe dibanaɓe bari worke nangango digela e saralaji adama umaraki ammadi e fadima ceɗel jeydam mayram to puri samma mayil jeeri abdallah amadou ummulawel jadi koye ɓuuri bañanla ko ndene mbinomi jengude jewde mbimaki Habibu Nuru Say Kumar ko ndende mbinomi leyo ɗon mbinomi rama makki Habibu Nuru Say Kumar wona fodde keeñi min fodde jeeya ko tan Saydou Siré Ndiaye ammade ndi Tijjani Hammadi Mayram Dado Marum hamme jobolam Tijjani Mamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye amman sewa kuna boyɗo jamli Seydili ko mbinomi Nuru Mamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye ammar beɗe wonde Ammadi Altine Jeyna Boubou e Samba Altine Jeyna Boubou Habil Ammadi Koyle Sambaba Demba e se banna e saro Seydi Djibbo Kara Sirali ndi Madina Djibbo Kara Sirali Seynabou Ali ay sarali tan demmogo bobo wiye fajibi faari Mayram jorel Demba mo capa Demba ja Demba e Jeynaba Demba ko ndendede mbinomi mi nani mi jaɓimo wallama ndiyaba gasama mi firtani aade mi janani yakare mbinomi leyyo duna sernaɓe wonɓe jamaji nelde kam duwaw min jiiɗo min jinnomede ko dadamayse Eliman Siré Samba Demba Laminali Moutar ala ndino hanki wadata yande alaji Mamaw jarama ceerno Adama Gaye mawlone kay jarama winde namilo to jenga o yabba seri firtani aadi mi bonnani yakare Seydi Gaye alaji moaji Umu Malik Demba Dewa ganne jiga gola paare Abdoulali Abou Kumba Dada Booli e Abdoul Demba Mayramel Penda mbimi ceelel ngiro fonde gande mo yiɗi laamu tawra bam yide kewɗa yiɗi ko rek ndeysan
ndi gande mo yiɗi laamu yo tawru baabum jiɗo darajo muynu belɗam jimi sama baba el cila Huseyni hadaragi binda seebo e maali seebo Huseyni tako Fatim ramara dembani seydi sammarajel cabarel moolo joni amnare jibi ale lammat amnare jibiriru modda e Sileymani e mbak Sileymani debbo holum nere wolum matar ndiyamadu Saydou Mala lammade tan mo galali malum hamjari yero markere gorko fonde nanango fondu tiki jeeri mole nder walo Yaramadu Abdoulaye Lamine daga e Sarasana Kalidou model ko Mamadou Ali Boy e baboyel booli silyamme mi jeeru min marani gale goro foli sare jama goro foli lewru e ajubaytillahi bede majiram bede yilo dimi folmatam tawdo ganna dimi folmat ko Abdourahmani Salif Samon e Mamadou Sara Mamadou Ramara Mala daw bunko kumba Saba Umar Abdoulaye gorko tulde garaga ita gataga ilemtuna gurel sani woni ngalanka sabama el jeeri ilata ko jamma ko beɓira wendogo salmamodo sama bel gori samba paate arma sire gudi may misin Allah jarama Amadou Oumar Baydy machallah natal tekkungal ngal naatɗa ɗo naatɗa e soraw tawi gannamnal men gadanal ne garɗa haalande meɗen holko addi leele a dañi jumpude hen no hannirta ni a naatini amen e soraw fodde Umrul Gaysi wonde ko yime soraw ko wona ɗum ko bandiraɓe julɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe gurdam son jiiɗi kadi jokkodirde DSTV ɗo mana émission moɗon fu niyattono ni fawru Fouta mo Demba Ba Sohi ɗo onde moɗon kala dimanche oɗon mbawi noddude e 78 308 08 81 78 308 08 81 ɗum ɗo woni tonggode ɗe ganduɗa so tawi a yiiɗi jokkodirde ɗo e DSTV jokkodirde kadi e émission o inchallahu taala sa naati ɗo ma heɓ ɗo no hannirta ni ko wona ɗum ko Amadou Oumar Baydy Allah jarama a jarama min beltanima no feewi e saabu Umrul Gaysu kamɓe areɓeɓe koɓe yontaɓe eywa aɓe mbawi haala koɓe fassinteɓe koɓe joom hakkillaji jaƴƴi en hen konngol tan gotol ina wawi wonde defte ndeka noon e nder konnguɗi mabɓe anne ko hen woni mana ko pagamnata julɓe hen woni ko jangguinta julɓe hen woni ko pindinta anani de ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe saabu Umrul Gaysu o yimi gilli o yimi gure woni ko yimata ɗo ko o yimi calli assalamu aleykum mi salmitima min jura holi musidɗo e to noddata bisimilla holi musidɗo to noddata Sarif ne hettima omo hettima sanni bisimilla bisimilla noddara koto nokku France walla fendo allo way amin nanma eyyi amin nanma noon Abdouli Seydi Ly bisimilla machallah man gogo e tan yo Allah weltine
salmina meɗen dagal amin ya ilahi Allah weltine eɗen mbiya tan yo jomum balleɗe o Allah garan amadouladore aɗole sénégal amin ya Allah weltine wonno kamɓene ko neɗɗo darmi gonga machallah holliri ɗum no fewi sanne eɗen mbiya tan wonande yo Allah yo Allah on amin ya rabbal alamin Allah mawɗo meɗen ɓe mo mbaɗonade Amadou Oumar Baydy Amadou Tamba Diop hande kañum woni invité men ɗo e DSTV machallah sohlaji mbila ko ɓooyi mbaɗo wadde semaine ene woodi no woodi en mbiya tan vraiment jarama yo Allah amin ya ilahi amin ya ilahi amin amin ya ilahi ɗum noon Allah jarama min calminima min juurima no fewi min beltima e noddal ma Abdouli toon to France min calmini kadi kala bandiraɓe Amadou Oumar Baydy a dillini yimɓeɓe nde wonno so tawi a haali haala Amadou Oumar Baydy hoɗi hoddu no mbimi ni so tawi won message mo gonɗa walla tawi won miijoji keeɗi ɗo joguinoɗa ina wayno an mettama ɗen ɗum to ɗum noon moni fof so tawi woni a ari studio ɗo mbawɗa wonde fof alay saago yimɓeɓe ɓe dillat e ɓe daña wadde hen participation mabɓe holludeɓe wonde weltare mabɓe e Amadou Oumar Baydy ko wona ɗum ko bandiraɓe julɓe no mbiɗen ni 78 308 08 81 ɗum woni noddirguel ɗo e DSTV tawi hande ko émission moɗon Fawru Fouta hande nodda ɗo yete ko goto e jamareji leñol yontaɓe leñol tawine kadi so tawi fuutankagal no haale walla gueɗe fuutankagal ene irte walla martaba culture fuutankagal ene haale ene jangte oɗo gorko cubballo ko hen jeeya woni Amadou Oumar Baydy ko wona ɗum ko yettude kala saaha no wallodirde kadi e yettoɓe PDG Seydi Abba Sarif ha joni kala saaha ko siftinde e tengtinde e tintinde Amadou Oumar Baydy ko onon goni porteur de voix en onon goni haaloɓe teske haaloɓe nane wonɗo daaɗe on mbawi yettade tawi mine wonɗo daaɗe men mbawi yettade kono ɗum amin jiiɗi diaspora o joom jawɗele en yontaɓe ɓe aywa moni foof amin jogui kala ko jogui e mana e doole makko feere makko gandal makko télé nani udditama kono wonko heddi holko taki wiyede ɓuɓri addi wiyede ɓuɓri ko ma waɗa calɗi waɗa pare waɗa care waɗa camtarle sukka ɓuɓri wooda joni noon e pulagu noon ko dawol guesa lamɗo dawol guesa lamɗo ɓeeɗo ko jabboɓe ɓeeɗo ko luwoɓe ɓeeɗo ko awoɓe ɓeeɗo ko wekkoɓe ewa Seydi Abba Sarif udditi télé mum ina sohla noon moni foof doole muɗum feere muɗum jawdi muɗum waɗe ɗo tawi tan nde ne mbawi nadde kala to téléji goɗɗi mbawi yettede to wawi yeɓede taw télé ɗen jette toon ɗum noon oɗo message enen fof en lanci ɗum e bandiraɓe julɓe ballodiren e peeje meɗen taw wona wiide min beltima tan jokke golle tan ina moƴƴi ha maayi kono noon amin jiiɗi kala e saaha moni fof yo waɗen doole muɗum par ce que ko yimɓe ɓurodirta tan koye communication leƴƴi ɓurodirta tan koye jawɗele yarlitade ɗum noon bandiraɓe fulɓe bandiraɓe jiidaɓe jeeɗaɗe mbawɗo wonde fof moni fof kala ko wawi bisimilla moɗon DSTV ina bismi mon ɗo nde gadda toon peeje moɗon e peccorɗe moɗon e peeje moɗon ko wona ɗum ko Amadou Oumar Baydy no mbiɗen ni émission hande o alay saago neɗɗo so tawi musidɓe e yiɗɓe kala ko mbaɗɗa yimɓe en battin hakkillaji alay saago so tawi a waɗi hunde teddiniraɓe hunde nde so tawi neɗɗo kadi tinima tintin ɗum tintina ɗum kadi ko tinma ko aɗa tini ɗum jagaraf Amadou Hamme jagaraf Amadou Hamme Demba wallahi toon to France eɗen calminamo eɗen beltiniramo yewtere nde Sharif Aliou Gassama toon to États-Unis d'Amérique ko neɗɗo komi sehil men no feewi sanni sanni kala ko mbawɗen wadde ne watti hakkille Seydou Gueye gorko mo calage gaale tawi kadi ko toon to France
kayum tini yewtere nde kala tuumoma ene watti hakkille e yewtere nde ɗum noon ɓeeɗo fof ɓe calminama ɓe beltinirama ko wona ɗum ko Amadou Oumar Baydy koye hinde cubalago jeeyeɗa kono amin gandi aɗa falidi hodduma aɗa hoɗani yimɓeɓe soraw aɗa hoɗani yimɓe ko Umarul Gaysi jangtino hanki na haala gilli ina yima calli ina yima ceene ina yima tule ina yimani de pucce geloɗi kono noon koye ɗemgal makko deftuɗa kono noon kala koɓe kaali ko jangte kono Amadou Oumar Baydy beele so tawi min jiiɗi namnade Amadou Oumar Baydy beele ina wonko waɗa hay awo walla yaha tan ko banggue hoddu soraw walla Amadou Oumar Baydy ina awa ɗum tan mbaɗani gonga ene jeeya e yiddam min awde re alhamdulillahi rabbil alamin ko awa tan woni ka gellam alhamdulillah Amadou Oumar Baydy won komi jiiɗi namnadema seeɗa so tawi ina heeƴi hayso hunde fof no foti fof amin gandi aɗa yima Alaji Moussa Seyna Fall Marguira Hammat kono amin tuuye tiggu makko ɗo woni mana duuɓi tati fuurankoɓe fof no parnoro ɗum julɓe fof no parnoro daña ko jewtanɗa min Alaji Moussa Seyna Fall Marguira Hammat Moutar Demba ndi Saydou Siré moƴo Saydou Siré Ndiaye Amar sewa kuna ɓoɗo jamli Mamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammat sewa kuna ɓoɗo jamli Hammadi Mayram daado maɗum hamme jopolam ko nde mbino mi gorko aɓe dala wuro Moutar bangel suroɓe dama dele duusoɓe ligguidike sara bamude boruje laawel ma o dimi de doga dara non kaye ɓoɓe jagara famme Demba Amadou hamme Demba e jay sara jamme Demba Mamma Samba minawma hayme date tongo tiki jeeri joñi waɗo yiɗum malla bel faari labi Demba Bogal Sirif Gassama mi firtani haade ndinani faare labbe labi Demba Bocar Oumar Fati Ramara jaltaɓe Oumar labbel faare labi Demba Bocar mbinomi wona fode kere Abdoulaye Diagne Abdoulaye Mayram amnara jaltaɓe Kalidou Samba Demmo mono jiddu Sile Adama paare kono Hawaii Sara Bocar Moussa e Dieynaba Oumar Siley Galo wona fode keeri woni fodde jaaɓe Ibrahima Ousbintel Samba Saydou Samba Oyel Mayram Dede gorko cubalele ɓuro kunta e guiɗo goori Souley Dunde Amadou Gado widimre ni ñalbi konon mbino mi Samba Ceddo Mamadou Younus gorko cubalele ɓuro kunta e guiɗo goori ndi falamma a jasna sata layye won taha bina banno khatin sihi gaganogal ngali penda kumbani mbinomi penna Abdoul Salli bana fode keeri woni fodde jaaɓe penda Abdoul Salli bana fode keeri woni fodde jaaɓe ko ndende mbinomi penda Abdoul Kumba Salli debbo sogeti ndeje ñadi wale kelebaje doppere dow laabi camɓe boli jawdi boyinnaji sinceeru Abdoulaye yara Ali Paate aye Saramidi Naali e Amadou Billo Cilo Seynabou Hawo Kalelo Bobo Fanta Bara Sada Mamadou Aliou arɗo juga beeɗi moodi sabu Allah hinnayego komi nene mbinomi julɓe bannomi yiiɗo ko jinnomi yiide mi yani ɗo mo jinnomi nande Sambarellah
ndi boyinaji sincerum nde mbimi ceerno amadou boyinaji ko amidou demma ese ali sabiyeru giɗo allah mbinomi gorko boyinaji naaɓe sincerum nde mogo mogginaki mogo dewirnaki dare kadu laawel jeeri nabba jeeri ɗiɗe nder waalo ɓokki sabune saraji hammaraji silla eliman binta eliman congan hammaraji silo ko ɓiɓene binta tan mamin taali dawa ɓokki sabune saraji nammade balo keladi woni laawel toode ibrahima samma min firtani aade beele tini kaje nduɗumel jeeri balo keladi woni laawel toode kaje nduɗumel jeeri sahum ñaay billi bagna jeere bagna waalo mbimi juurure tongo jikki jeeri joni waalo Allah jarama Amadou Oumar Baydy kala e saha ko siftinde rendo go bandiraɓe julɓe ɗo mbawi wonde foof juuɗe adama ha joni noddirguel téléphone men DSTV mbaɗe 78 308 08 81 ɗum woni ko batton kala e saha mbawon mana jokkodirde e meɗen ɗo e nder DSTV Amadou Oumar Baydy ɗo koɗata ɗo soraw ɗo yimɓe pinanno ina dawa guesa waalo ina ndemtoyo jara ko yimɓe ina mana toye Amadou Tamba Diop ɗo wonɓe avion ina gone e weeyo aɗa yeyna keɗa Amadou Oumar Baydy e nder avion ngaji ɗo garɗa ganduɗa hoore ma e marché ji ɗo garɗa tigui rigui e garage uji ma heeɗo Amadou Oumar Baydy ɗo toɓo toɓi ha leydi yuusi hoɗo rucciti dow nayi kaari aɗiya guttuli ma nana ɓaɗi beeli aɗiya yimɓe ne keɗo Amadou Oumar Baydy Seydou Diop yo gurdam jut wonde e caggal e kisal duumigal guilnaɗo gonɗaɗa koye sora o kono noon won morceau fiigo ngo jinmi naata ɗo kewɗa yimde mbiɗa ɓiɓɓe seɓɓe jehen lawol janna hayso garana min e fiigo seɓɓe ndi tamattaw mina duniya fendaka faali kanne غداة البين يوم تحملي لدى الصبرات الليا ناقف همزلي بقوان بيا شهبي علي مديو ومرود غيشي وإن السفاء يبرة وعن صفات وبل درس من دارش من وولي كذا بك من الهويرس قبل وجاراتها مرباب معشلي ndi leyli kolele woni jammagu wona haara ñalawma samse nange kamare lewru nasumine koode ko ɗum ya rabbal alamina amini ya nasur min allah wa fatun qaribun wa basiril muminina la hawla wala quwwata illa billahi ndi Boubacar Bambawe laali ñaldi ɓuuri bañula kono ko bile men bayrade wonɓe ɗiɗalal sabballa hinna yigu are bese moɗum lacigural dar silla e sabere koɗo ɗo mbinomi pare galoy laawel mawo wonal takkoro belel koyluje wonen waano jununi jeeri gurel bubu takkoro ñakaka sannogo jibe tule gawaɗe عمر الغيث فجيت وقد ندى لنوم ثيابها لدى ستري إلا لبسة متفدلي تجاوز حرس وهو على معسر
عمر الغيث رب يومين قدروا مرجلا حبيبا إلى بد كواكب نملسا رب يومين لك من عيساليا لا سيما يومي بدار الجلجل Digamba dia arro demba sogi samutel malado era ki maimuna jara chilel du Musa kule yaruna kunyali buri balian la jabul maudu jamul tokosuru jamuli kopo de datogural babam gori sama bel gori sambo pade arma se gudi may misil عمر الغيث ويوم دخلت الخضر خضر ونجت فقال لك الويلات إنك مرجلي تقول وقد ما للقبيل بنا معا أغرت بيري يا عمر الغيث فانزلي فقلت لها سيري وارخي جماما ndi habibu demadungu demani seydi sambarajil cabayel molo joni Hussein takko Fatim ramara ko do jon nyalara gobde kabaje nyalara gobde dimije dimi folmat semed be rombaluji ko don bino bi kaba nyalara gobde dimije dimi folmo minaw ma jaray gobobe wuro kannayi kalidu ndi wuro mayo tokoso mayo mawɗoy mayo saade mayo fayaga nden nden mbinomi galle goto folanimi saare mi alana wuro mi alanani ladde mi alana damal galle ceerno Saydou Yero Mamou mbiɗo ceyɗe belani ko ceyɗe mum tan boni taniraɓe sonko bowme gara bowum sonko laamima kundele jam sonko gata laamima cayɗe mbiɗo cayɗe belani ko ceyɗe muɗum tan boni gonga sel hono sikko fof no metti jamade nana jeewa jewde leloyade sali nana yelo mondo doge muɗum mbaali mbimi e salli salli koye nana yelo mondo doge muɗum mbaali mbimi e salli jaba oɗo nana jeewa jewde leloyade goro fof ko jama muɗum mandi jama bonde atta ɗum wedde so guite miijima mayde mbalan nendani ndiyabum absaru bana fodde keeri woni fodde jaaɓe erugi babayel ko baba liyoli kuro dowri joli boolo sago ali Mamadou to tigere jangu beeli ndi mbinomi abasari min fitrade faɗata ɓe hawata ɓe durotoɓe wolde ko mbinomi wona fodde keeri woni fodde jaaɓe huccodirde po e kay fonnani kiraɗe Seydi Diop Allah jarama Amadou Oumar Baydy ɓerɗe julɗo fof mana beltima kecce ɗi miijima hen ko heewi surtout guilay minen jinnaɓe amen nde guuri hedde 99 ɗo amin jaaha fof amin jaade kamira amin ndemoya min targa payi bande Amadou Oumar Baydy kadi namdal ngal jimmi namnade Amadou Oumar Baydy so tawi wiyanoma Samba Diop Leele minen kam min mbawa hawrude hen walla min mbawa teskade ko mum kono amin mbawi kam janggo e jaam namnede beele Amadou Oumar Baydy on kawri saha ɗum kam mbayinam ɗum janggo mbiya hano woodi ɗum min ñagoto yo gurdam dam jutto kono Amadou Oumar Baydy somin jiiɗi andude hol gonɗo référencement walla hol gonɗo ƴonorgal ma walla holɗo ñemtinɗa ha jangguɗa ko ha aɗa fiya leele walla somin jiiɗi namdade hol gonɗo référencement hol gonɗo timtorgal ma ha hande ko on ƴewata
min jangini mi wodi ko Amadou Babaraki Dieynaba Paty Amadou Babaraki Dieynaba Paty on to jeeya 73 Dara Halayɓe 73 ko miñam ko nden ko mool Amadou Koli Sall en ne ko on kawre zaman Amadou Koli Sall en wali Seck jomon ndiyan ɓen kecci amen est ce que Samba Diom noon ko sehilam Wali Seck e Ablaye Thienel min fof gonɗi min kawri min mbaddi kirloji e Mauritanie mais kono taw kamɓe an kadi mawni est ce que Seydou Diop kono ko neɗɗo yiɗi tan wawi ɗum sa yiɗi hunde tan a abbima hen mbimi woro woro gare jare guila ɓennani isa bode jeeri jangel waalo kabaylenode isa ndi ko molle monne yari wuuda garmi banje tugayi moodi dede loyelombe isa ami jole ko banja soñi jole ko banja mi ñamlirani banje mi rokkirani banje mi yobrani ñamande isa banje tugayi moodi dede loyelombe beeli coye bama sasel talɓe isa kunga dande maayo boga dande maayo sawar dande weendu orko gesa lawɓe laano ko banje nangamu kunga dande maayo boga dande maayo deme diri wuro Adama Samba saski lamɓe saraji gooɓe bedda buru caali sillanaɓe ɗatir ka Adama Sakke cire jeeri wuro gayden Demba Amadou Penna Amadi Aysara Ali Ammar to cire jeere wuro gaydembe jadamu maramadi Rabi Haydara mi firtani aadi e neɗami baba mo tuuboy leyka may sowno salminima no juurama ndi bogge tiki jeeri moole nder waala Moutar Aliou Moutar hammar kuma dene malaɗo moodi dulo Moutar Aliou Fatima Daraki kudejo mayram pare coyomoodi Assalamu alaikum. hinnayi wa assalamu aleykum assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah on calminama min calmitimama musidɗo to noddata nodde ko ɗo e Dakar Dakar Lebbu Dow Dial Diop bisimilla machallah ko yewtere nde waɗi fayida no fewi min beltanima ɗibinaɓe fof inchallah yo Allah weltane ko wattu ɗon ko vraiment ko ni tigi woni fuɗar ko ni tigi woni fuɗar sagal gonga nde wonnoone wurtina ɗum kadi miccita yimɓe ɓe fof woni fuɗar sagal wonno hanki fuɗar sagal gonga e sa yiɗi anndude hannde fuɗar sagal noon il faut ngat miijoɗa hanki walla annduno hanki gonga sel nde woni ndaara janngo holto jiɗen faade gonga nde wonno minen koye sukaaɓe hannde ɓe min jeeya kono noon ɗum ɗo kadi ne watta min e mawɓe jannguɓe ma rewnu may tracé pewal mi nanani bisimilla bisimilla eyi nde wonno hunde nde kam sa nani ɗum tan hay sa nanata fuɗar ma anndu ɗum ɗo ko jindiyankoɓe kulɓe tigi gonga wone wadde fuɗantagal gonga ne weli ne keel ne deeɗi woni gartam gonga min yettimo ne feewi machallah yo Allah won maɓe miɗen kiɗɗon bisimilla Allah jarama min beltanimama no fewi haalama yooɗi haalama heewi fayida no fewi kadi yidde tegtinde tan ko wi ko gonga neɗɗo kala ko mbawɗa yidde sa yiyani koko ma a yiiɗi ko goɗɗum ko wona ko ma tan rewnan ma koɗa fotani rewde ɗo ndeka noon sa yiiɗi andude ko ma ganda valeur muɗum heɗo sora o keɗoɗa hono waɓe no yiye eyyi ɗum ma rewnu ma e lawol ngol ganduɗa ina feƴƴita hakkille ma e rewde tracé mo ganduɗa ina holluma janggo ma holto payɗa ko ɗo musidɗo haali ko kankone Allah jarama o jarama bandiraɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe ha joni mbatton ko 78 308 08 81
eyi ha joni téléphone o kala e saaha nan ɗon 78 308 08 81 ko wona ɗum ko Serif Aliou Gassama to États-Unis d'Amérique o waɗi ɗo message omo hetti meɗen no fewi sanni e Saydou Gueye gorko mo Thialaga ina toyre France o waɗi ɗo message omo salminima omo juuro kadi équipe DSTV kono noonne kadi Rougui Makky Habibou no mbiɗa ni kañumne kadi salminima no juuroma en jiiɗo message uji mabɓe ɗum noon Amadou Oumar Baydy bisimilla ma ko keddorɗon ko natti hewde ɗum noon ƴewno natirɗa amin jinno noon morceau ɗo mbiyata ɓiɓɓe seɓɓe jehen lawol janna ha joni hono jejjiri mbaɗe 78 308 08 81 hande ko émission moɗon mo Demba Bousso ɗo wonta moɗon kala sa dimanche hande noon ko Amadou Oumar Baydy gorko mo Jorol gorko mo Daara Halayɓe kewɗo mana ŋañande moɗon hoddu kanŋe machallah assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullah jam tan ni ko mawɗum bisimilla no mbaɗɗon Gil jam ko mawɗum bisimilla hoore musidɗo noddata Aliou Konté Seydi Konté bisimilla Lamine Konté bisimilla jam tan ni ko mawɗum no bandiraɓe toon bisimilla mara retour alhamdulillah machallah bisimilla ma bisimilla kaalo téléphone wadde yo ustu seeɗa hoto hetto amen no fewi andumaji wala bisimilla ok ɗum noon Amadou Oumar Baydy aran men no mbiɗen ni mbaɗe 78 308 08 81 noddirguel men ɗo e DSTV mbawon tigui rigui jokkodirde e meɗen ɗo émission meɗen Fawru Fouta kuccodira meɗen hakkude meɗen Amadou Oumar Baydy gorko mo Jorol gorko kadi mo Daara Halayɓe wuuro Allah Jamul Moussa Sena Farmanguira Hamar Moutar Dembal Djuma équipe staff o nanɗo jooɗino huccite meɗen gila to PDG Sharif Abba ha yetti caméraman o Amina Ndiaye wondude la directrice Sinna Sall ko nonne kadi Ceerno Barka Niang kañum jogui ɗo émission biyete Rendo l'Islam e hoɓɓe meɗen ɓe tawɗen ɗo hande ɓe so Allah jaaɓi ma en keeɓe jokkodirde mabɓe ganden ɓe ganda meɗen kamɓe foof en paami aɓe joguino jaɓɓal ni yaltude yaade kono nde ɓe jii Amadou Oumar Baydy tan ɓe mbi ɓaade Amadou Oumar Baydy ari alay saago min ketto ɗum noon bisimilla lengu belama umme juule weeti lengu belama umme juule weeti ngel mo juulima mo juulanima jala juuli tan nawmanore jomiraɗo lengu belama ɓiɓe seɓe jeen laawel janna ko waɗi laawel janna ko fijo dimaɗi jeysitama koɓe ndi peedire o calminane kam gorko jomnima jagara Amadou Hammet Dimat heɗo ɗo ɗisa jagara Amadou Hammet Demba ɓe mbi jeen laawel janna ko waɗi laawel janna umme juule weeti ngel mo juulima mo juulanima ɓiɓe seɓe jeyn laawel janna
holko woni laawel janna woni laawel janna ko fijo dimaɗi jeehitama koɓe deppi e ndire o calminane kam gorko jomnimangu ure isa jamaɗo hamme demba yaysara hamme demma jagaraf dimat isa jomnaɗo siki sakka ñamoy tajale jomiraɗo isa funere ammade awa ardo demma soogi sammutel malaɗo e mamoudou sama bayel goori samba paade arma siré isa ɗum ndeni hammade ardo demma soogi sammutel malaɗo ure mami yamme malaɗo yaysara bokor abdoulaye samba penda demma dubange belal isa lo amadi bokar abdoulaye sama penda demba dubange belal tanum farmarali cuguli gelajo isa bisimillahi koluge lume birom farba silay mamadou penda bubu junube worɓe balle walalde worɓe ñooli tula ñooli mawboy jalade sayelumage bawe beñu gannayi camamadu idi mamadou lengo weɗam lengu belama umme juuleweti mbimi amidou mamadou moussa saydou siré ndiayammat seydi li isa dippu jeeri o hammadi nam rongel ɓetu waalo worɓe rurune ruuri gade ga e pengamole jee fulɓe isa heɗi samba mayel jeeri to ko jullom ga ko jullom e moutar aliou moutar hammar kuma dene malaɗo moodi dulo fanta bara sala mamadou aliou aɗon juga beeli moodi sabbo allah hinnayi weltima isa lengo weɗam lengu belama ume juuleweti isa worɓe jooli tula ñooli mawbay jalade selumbage bawe worɓe Assalamu alaikum. ruune gaye Souleymane Amadou Souleymane bisimilla ma musidɗo to noddata bisimilla ma inde e yettode Lamine Konté Seydi Konté wallahi minen ɓuuri weltanadema Seydi Konté wallahi ne woodi aɓe gandi ƴogo jurto ndeysan koko memma to woɗɗi eskay Seydi Konté eskay Seydi Konté eskay Seydi Konté eskay Seydi Konté Seydi Konté yo Allah weltine par ce que aɓe gandi ƴogo jurto o vraiment ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum ɗum noon min calmini bandiraɓe wonɓe toon foof ko wona ɗum ko Amadou War Baydi lana Oumar Ndiaye haji silam wondude e Mamadou Aydara binta e Aissa Diaw congan ɓenne ko les membres ɓe ganduɗa staff nanɗo jolil kucci taniraɓe Boucar Fakourou beltiniraɓe jan to jayɓe ndeysan woni Malick Siley Demba Paate Jambal Paare a wiye Siley Malick Siley Demba Paare Jambal Paare a bakkunna ɓoyɗo jamli ndeysan Seydi Ly ceerno Siley Ali Baba Malick Paate ɓe mbiyali Siley Moutar sadi ɗum woni aali on e tokara Ammadi ko tan Soule Bou Boolo Bou farmero Bonkor Baynaɓe Bowel ndeysan lengo weɗam lengu belama mi wiya Tidiani Ammadi Mayram daɗo maɗum amen jobolam barodi ndeysan min nodda Aliou Seyni Ndiaye guidaɓe worɓe suskay laba jeenu laba laami labana laamima taw jeeri bonani ndeysan
lengo lengu belama Amadou Alassane Bokara Isaka Hammar Amadou Amadi Tegere Ali Birom Malik Siley Demba Paate Njambal Paate Aba Puna Boy Gade Jamli Allah jarama Amadou Oumar Baydy ko keddorɗon ko de natti hewde kono ɗum fof e wayde noon ko weltanade dendagal bandiraɓe julɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe wattuɓe hakkillaji men e DSTV e nder émission meɗen Fawru Fouta tawino hande kadi invité meɗen goto e les grands talents anciens ɓe ganduɗa alhamdulillah rabbil alamin won woni Amadou Oumar Baydy ko kañum hande arnoɗo e nder DSTV waddude e meɗen yewtere tawi ko émission meɗen culture heɓɓe nodduɗo ɗo ne kadi kolli hen weltaru men mbaɗi hen participation men timmuɗo kono ko neɗɗo yiiɗi wawi ɗum sabu so tawi yiiɗi hunde tan hayso qaabi leyɗo so tawi woni haaju o ɓuurimo doole tan a waɗat haaju o hayso haaju o ɓuurimo doole a waɗat ɗum noon nodduɓe ɓe beltana eɓe noddade dañɓe nodduɓe fof kadi kañum en beltanama e staff DSTV ononne kadi golle mon fof machallah jooɗi moƴƴi les caméraman waɗoɓe des maquillage e jooɗiɓe kadi ne tawtora ina kuccite tigui tigui mana plateau o kamɓe fof ɓe beltanama no fewi ko wiide tan kadi ha saaha goɗɗo ma en gaddoy ɗo kadi fannu goɗɗo inchallahu rabbi taw fof yowiti tan koye nder fina tawa men culture meɗen aada men e cosaan meɗen Amadou Oumar Baydy konngol ma tan cakkitigol ko mbawɗa wasiyade ko mbawɗa wajade tan pulagu so wona mi weltima mi ñaganimaɓe Allah yaajede ha ɓuuro koɓe dañi ko kala ko goto mabɓe ɗanni yeehi waɗoy ladde artirta koye men mi ñaganimaɓe Allah yallah junnu balɗe battande Allah acca jikkeji ɗi amin koɓe jahataɓe gartira ko e koɓe jahataɓe nawa ko aɓe garta ko yo Allah waɗ hen barke amin ya ilahi jarama ɗum noon allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa sallim ko musidɗo mon Dembabou Sow arnoɗo yewtude e moɗon kono noon sikki ala ko weltade tan saabu hande oɗo gorko mawɗo ene mbawno yaade mbaɗa yen déplacement ni tawoyen mo kono ɗum fof o woppi ɗum eywa tampere makko kadi o wona e celluɗo no feewi kono fof o waɗi e nde wonno o yii ko sababude ko pulagu o yii ko sababude sukaɓe ne jiiɗimo ene kosi en teddinimo ko ɗum no jeeya ko saabi addima ha ɗo ɗum no eɗen ñagonomo kanko Amadou Oumar Baydy e waɓe hono mabɓe en ubbitoɓe gueɗe jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe ko mbanno ñantoɓe leñol sinkoɓe leñol yo Allahu mana jokku balɗumen kala ɓeydowo leñol ɓamtowo leñol yo Allah ɓamtu ɗum yo Allah ɓeydu ɗum tawno wonde cellal kisal dumigal ɗum noon ko musidɗo mon Dembabou Sow arnoɗo hande wondude anide Amadou Oumar Baydy gorko mo jorolu gorko mo mana Dara Halayɓe kañum hande wonno invité meɗen ɗum noon ha dimanche prochain et autre invité inchallahu taala ɗum no illal ligga ko ɗum ɗo wonno yalano merci beaucoup